musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere wowɓe hettade yewtere suudu meɗen to Wolf TV on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en mbi kisal ɓuural nden ka e yajede yo duumo e men bi jaahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam nonne kadi en jetti en jaari jeyɗo sababu jonde men ɗo hen woni docteur Abdourahmani Ka mo ganduɗa ummini ɗum ko fate banggue ɓamtare woni président suudu men SAS taw kadi huufi ko ndema e awa e gaynaka e fitram golle oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal hay bo leydi Sénégal kala ɗo woɓe guinol ko fate banggue suudu men kala oɗo saaha toɗɗama heddi tan ko ɓoyata ma on ji golle mon kala no poti wawde yarude nde tawno kanko on président suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka yiyande makko ko wallude en enen kala ha jaltene caɗele kono kadi eɗen jooɗi ɗo hen e musidɗo men Laay An mo ganduɗa ko caméraman ngana hande e nder leydi Sénégal kam tigui jeeyi sababu ha mbawɗon yebde image mon payodinde mo jiiton ɗo hen lawol meɗen faade to Kidira gam nottoyade ziyara ceerno Habous Diallo woni ceerno Maliki Diallo kono kadi en jeehi ha jettiɗen to heblo sukaɓe Afrique woni ñiɓirde mabɓe woni ɗeɗo kuɓeje ɗen jiiyoton kono kadi en jeehi ha toon to Kerol hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mali en jii caɗele gonɗe ɗon kono kadi en jiimi e mayel fallemma ngel ganduɗa hande mayel ngel boni no fewi no fewi no fewi ha wona seeɗa kono kadi en garti e jamma ziyara o kono kadi en garti e koreji men bandira men almuɓe welɓe daade yimoɓe ala no mbatten so wona dokken konngol Laay An salmina bandiraɓe artana men seeɗa holko ɓuuri mantinade ngol ɗo hen lawol. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe yewoɓe Walfadjri min calmini min juurima eyyi Sar Abdoulaye Saar no mbiruɗa ni en jeehi banggue Kidira en jii toon kadi hunde wonde fayida en jii mawluɗo rewi lawol hono ziyara ceerno Malick o ceerno Habous en jii hen hunde wonde fayida rewi lawol ceernaɓe gaari foof rewi lawol ko ɓuuri hen mantinade kadi eko jiiɗen woni ko hase sa waɗi toon ko golle mawɗe mantinɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo ko golle tiɗɗe poɗɗe daranede tigui rigui par ce que ɗeɗo kuuɓeje mahade ɗo ko yeehi hen e jawdi hay goto wawi widem ko ni foti ɗum noon ɗum so waɗi koye docteur Abdourahmane Ka gajjel eɗen jetta ɗum no fewi eɗen en mbawa so wona yettude ɗum e donade ɗum e dendagal waɗɓe hen jawɗele mumen ha way noon kaɗen ñaago leñol ngol yimɓe foof mbaɗano waɗata ni yimɓe fof so waɗi noon tan enen ko en jaarde yeeso e caggal ɗum kadi en jeehi kadi no mbiɗa ni to frontiére to hakkude men e Diboli Fallemme mayel Fallemme ɗon en darima ɗo en jii kadi caɗele gonɗe hen ko frontiére o udda ko loritiɓe hen ɓe guilay hoɗɓe ɗon ha e kadi joom otoji en jahoji en garta e maayo kadi wongo ɗon ina wuddini ɗum kadi ko asoɓe kanŋe to wone banggue ɗum arata ha ɗon ina tampini ɗum no fewi ɗum kadi ko hunde kadi fonde ƴewtede jillu ngu noon ko jillu mbangu fayida Sar Abdoulaye Saar. Laay An en jaadi ha toon to Gambie gam nottoyade heblo sukaɓe Afrique en jaadi ha toon to Daara Jolof gam kadi ñalawma gaynaka mo mawde leydi Sénégal en jaadi ha toon to Foire mo Dakar gam yuritade rewɓe fulɓe adduɓe toon ñeñale mumen ene juɓɓina kono kadi en dendi lawol ha toon to Kidira gam yiide golle batte toon ɗe ɗum ɗo foof noon ko yidde addande men enen wiyoɓe mbimi e wimami ha ɓe mbaɗo ko woni ente rendo men ambi on tan wayata jeetati lewru mars eɗen gandi ko ñalawma rewɓe aɓe mbaɗi erago ɗon on rewɓe joguiɓe pelle wonɓe e nder renndo ngo so tawi on jokkodiri amen mamin mbawa arde ha e guure mon min mbawa yaltinande mon kaalon golle mon e ɓeeto ɗo tolniɗon ɗo kono kadi mbatton haaqillaji joni min kolla mon walla nde mbaadi ayaw moɗon hakkude Kidira ha faynma fallema ha faynma heble sukaɓe Afrique e ko heddi kala Laay An holko ɓeydata hen so wona no mbiɗa ni kadi yoɓe tinno ɓe gurna hono ko kalɗa ɗo ko
eɗen paye 8 mars enen eɗen jogii gannde men eɗen jogii pinal men eɗen jogii fofof men te eɗen poti hollirde te eɗen jogii ɗo kollirɗen mbaɗen heen himme men e haaju men ha kolliren ɗum ɗon eyi jooni noon min ɗaccaton tan no mbiɗaa ni kolliren ko jaanoɗen ko وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق له من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere bandiraɓe sehilaɓe heblo sukaɓe afrique en gariɗo henna e kiidira taw addi en ɗo henna ko ziyara ceerno maliki diallo e ballal mawɗo men ceerno men woni ceerno habous diallo gardiɗo heblo sukaɓe afrique kono kadi ko ɓuuri hen welde meɗen hande eɗen ɗo henna daari e nder galle men galle kiidira saabu eɗen gandi oɗo henna galle ɗoɗo jooɗi ɗoɗo daariɗen ɗo henna leydi ndi ko ceerno habous rokki ɗum heblo sukaɓe afrique dañƴen noon pellital e cuusal wadde ɗo henna jooɗorde men ñiiɓirde men ha enen kala kawruɗen wonde eɗen darna ɗo henna ɗeɗo kuuɓeje daariɗo henna hande ɗeɗo kuuɓeje noon hande ɗe darima ɗo ɗe daroriɗo henna kadi koye beelama mawɗo no feewi e ballal Allah e ballal men enen fof kala noon tinɗo fedde heblo sukaɓe afrique emo tinani fof ene nanggui hen ha tiiɗi saabu ɗum ɗo kala ɓiɗɗo pullo jiiɗo ɗum weltoto kala kadi ganndo moƴƴo jeeɗallo moƴƴo garɗo haa ɗo hen aɗata kadi yetto haa ɗo henna en mbawa limtude ene heewi kono eɗen jaara dendagal bandiraɓe kala eɗen jogii beelama mawɗo noon eɗen dardi ɗo henna e président heblo sukaɓe afrique woni ceerno habous diallo kono beelama goɗɗo kadi mo ɓurɗen dañde ko dardade men ɗo henna mo nanaten jamma e ñalawma sawtuji mum taw kadi ganduɗa wayanta ko leñol ngol wayanta ko afrique wayanta ko leƴƴi kala saabu ene heewi wiyoɓe ko gendiyankoɓe taw wayanta tan ko leñol kono noon guelo ngal wi ko leƴƴi ɗi kala so ɗi beldi en dañat jaam koddigo ngu so moƴƴi en dañat jaam kañum haare mum ala keerol ko yimɓe gon diiniyankoɓe gona jaam dañen jaam enen kala peewen moni kala rokke fodde mum ha timma ɗum noon mbawɗen dañde ɗum koye ɗiɗo hen galleji ɗi mbaɗɗen suka men ɓe gowodira ɓe ndenda ɗemgal ɓe ndenda jangde ɓe ndenda niiti ɓe ndenda politique ɓe ndenda yiyande ɓe ndenda foof ɗum jeeyi sababu noon enen kala kaɓɓodiren kutorɗen konngol ngol kewɗen wiide maayo wona keerol so tawi en jiiɗi ɗum koye ɗiɗo hen gueɗe ɗum noon haade men rokkude mawɗo men mawɗo gueɗal ngal dokken taw ceerno habous diallo wooda ko haali hen haade men bismade gueɗal ngal ɓa eyyi Saar Abdullaahi Saar a jarama no feewi e sen darimi ɗo e galle heblo sukaɓe afrique miɗen gondi e maɗa mataw ko yiide nde tan kono ko heddi ko kam ko an jogui haala muɗum ɗum noon en teddini dendagal bandiraɓe julɓe fof to goni e oɗo galle hande to dareɗen ɗo ko weltare mawde en dardima ɗo e hewɓe hande ɓuuri wonde kadi weltare meɗen ko darodade ɗo e mbarodi leñol mo ganduɗa katante jiɗɗo leñol ɗum woni guelogal ba mo ganduɗa sababu mum hande ko arde notade en e ziyara jinnaɗo men ceerno maliki diallo kono o wi o yahata so wona o yiya galle hebro sukaɓe afrique kadi kankone omo porti implanté gati ko musiddam ko sehlam ko ceernam te miɗen tawdiri e nokkuji kewɗi mi meeɗa haalnumo heblo sukaɓe afrique on ɗon banggue mi wi omo yarlo kam omo yaafo kam inchallahu galle ko golle makko e kadi en limtiɗo mariame amadou tijani en ceerno boubacar gaye en limtiɓe acca baal en o wi ɓeɗo fof mo andodire mum en ɗum noon kalif makko Allah to Sénégal ga kalif makko Allah kadi to Mauritanie to ceerno gelogal ba teddugal moɗon kolaɗo kuuɓal ceerno amadou tijani an ko baba ɓenajo kañum waɗi golle payodinde e nder heblo sukaɓe afrique nde mbiɗen mo ma en tawdirga henna e guelajo ma tawdirga henna e guelo ngal holko wi o wi ko haala gasi kanko ala hen konngol omo andi hankkadi ni ɗum ɗo henna woni koye fewde woni koye moƴƴude ko ɗum woni konngol makko aɗa heeɗi kalami ko en calmini dendagal nogasi joyi cate gonɗe e nder aduna ɗe kala onon fof on calminama on juurama ala no mbatten so wona dokken guelo ngal ko ni golle ɗe mbayi eyyi ɗum noon ko adi fof ko wiide Allah jarama on jarama Allah jarama caggal jarore nde jarɗen Allah kadi en jetti Allah sabu Allah ene taga neɗɗo hawa gasa o waɗa e neɗɗo o hakkille taw hakkille o haaɗi tan ko e koppi on yahanta tan ko hoore mum kadi ko taw ko yahata ko kadi awana kadi hay nafoore mum goɗɗo o hakkille mum haaɗi tan koye dadorde mum
on woƴa tan kañum kono resri goɗɗo o hakkille mum haaɗi tan ko e dande mum yo reedu heew ene ɗaano ene fofto kono ɓuri moƴƴude fof komo hakkille mum huuri ɓandu mum woni mo hakkille waɗa e nder gandi mum tawa on hakkille ene wona waɗa mbeelu huuro e ɓandu ndu wadde ko nafata ɓandu ndu e ko nawrata ɗum koye yeeso fof koye on hakkille somoto wadde jettirɗen Allah ko nde Allah rokki woni goto e tagore makko taw kadi nden tagore jeeya ko e leñol ngol o rokki ɗum hakkille miijade ngoɗo miijo Allah newnanimo kadi o hoccine miijo ngo e joguinoɓe ɓe ngon miijo ɓe mbawi faamodirde ɓe mbawi nanodirde saabu so en jii hande ko waɗa ko ɗo eɗen gandi hakkille goto miiji ɗum kono wona hakkille goto darni ɗum wadde ɗum ko ɗum yettere Allah kadi alhamdulillahi rabbil alamin ko jiiɗen ko ɗo banggue fof mo jaaruɗa ma taw won nafoore woni toon goo heblo sukaɓe Afrique min kam mbiyanmi ko haralleɓe sukaɓe Afrique sabu ɓe goni mesalal ñodde hakkude leyɗele Gambie Sénégal Mauritanie Mali ɓeɗo soɓe beela ko kamɓe jiidi soɓe metta ko kamɓe jiidi soɓe jaaɓi ko kamɓe jiidi soɓe calima ko kamɓe jiidi wadde ñagotoɗen Allah haade leyɗele hande gardorte ko laamuji yo Allah rokku en lamɓe joomen hakkillaji en faamoɓe ko neɗɗo goto ko hoore wotere woni ɗo beele ɓe mbasa tajje en ɗemeje men ha mbawen jokkude golle men saabu ngal ɗo gollal so ngal yettima wona nafoore pullo tan wona nafoore soninke tan wona nafoore jolfo tan wona julajo tan wona séréer tan wona joola tan ala ko nafoore foof saabu sa udditi duɗal a wi mbeɗa janggina a suɓata ko almuɓe ma no potata wayi kono beddiɗo sakit mum e nder maayo Abdoulaye Saar jaafoɗa noon eyyi a weddima gubbol a wiyata ko ngulingu tan ƴeŋata wadde gawowo gandal ganduɗa tan ka tutima kono coñowo ɓesnoje majje a wawa wiide ko ɓikari wonata walla ko ɓiyam wonata on gawi gandal on gawi neɗɗagal on gaddi tigui rigui ko wiite ko gendiyankagal ko ɗum ɗo woni ko gonɗi ko ko wiide gaare gollen wooda ɗo dirtuɗen e haala wooda ko mbaɗɗen taw yitere ene yiya ɗum jungo ene fawo hen Allah noon mo haydara tihani o noon tambiɓe ɓe ɗeɗo golle gilay wonɓe ɓe goroni ndi puɗɗi ɗum ha e notitiɓe ɓe yo Allah ɗowan en gurdam men ha meɗen e dahamme o hay sinno ko seeɗa woni kaɓateɗo mo jogorani dañji woni e haare mum tan ko biyowo yomi haɓe joni mi foola joni mi tawe nafoore haare ngue joni joguiɗo haare gonga gongo ko biyowo mi fuɗɗi yo Allah addanam lomtotoɗo saabu mi anda ɗo kaɗanmi eɗen gonɗiɗi ɗum kay eɗen gonɗiɗi wondene haare wona tan mi ummanima oɗo combat alay saago mi tawtore beelamma makko ala ñaago Allah yo Allah rokke lomtotoɗo kono kadi ñaago Allah yo Allah rokkam tawede so rokkima tawede kadi ɓuura welde saabu hande so en jiiɗo ɗo dariɗen ɗo en mbi ceerno Habous Diallo ko kañum ardi fedde nde te kadi o jeeya koye adiɓe miijade gueɗe fedde nde en darodima ɗo e Abdoulaye Saar en kaali hen haala sokhna Mariame to gonɗo hande to France en kaali hen te ko wayno Boubacar Gaye en kaali hen Accabal en e woɗɓe guelajo so en kanko waɗi carte ko guiƴam kanko waɗi carte ko guiƴam te won ko haalatako saabu wonɗo Allah waɗimo mi yiɗa toujours haalde inde makko kono ko minen fijji minen mawnidi eyyi waaɓe hono noon so tambima hunde bandiraɓe Ndiaye Seydou Amadou ene wiyanno so won leliɓe luliɓe no jenale won dariɓe dadiɓe no jullaji eyyi won dadiɓe de won dariɓe kankone e passage haade ko heblo sukaɓe Afrique mbeɗe rewo ɗon kadi salminordemo saabu ko mawnam ko sehilam kadi ko neɗɗo mo mbaddumi golwole kewɗe kaɓaɗo haare leñol ngol komi suwa fuɗɗade wadde kamɓe gardi kam e lawol ngol kamɓe gadi kam darade e maggol wonkoɓe gollani leñol ngol mi suwa ɗum gollade yonko yo Allah rokkuɓe wune rokkaɓe yettinde anni o e fandare nde leñol ngol daña famde holko woni haareji mabɓe donc ko yidde wiide ɓerdam nde ne heewi beelamma kadi
wonno mbaɗanmi tan ene wawi bommi rewoɗo haalde tan haami sayta ɗum noon ko yidde wiide golle ɗe nokkuji goɗɗi kadi ɗi ganduɗa ɗi eɗen toɓɓi waɗoyde ɗum toon yo Allah newnu ɗum ko ɓuuri yawde eyyi caɗele aduna ɗe e filfilto aduna o foof no wayni heewde yo Allah humpin en ɗum beele mbawen yettinde mission o yo Allah waɗa ɗum ko jokkirte enɗam waɗa ɗum ko ɓeydirte diine waɗa ɗum ko ñootata hakkude leƴƴi e leyɗele waɗa ɗum ko addata jaam e deejre waɗa ɗum ko ñifata fitinaji jomen hakkillaji mawɗi en jalta hen tawa ɗin hakkillaji ene mbawa hakkidde rendo meɗen so gonga en beltima Allah jarama on jarama mi adda e maɗa namdal tan yidde wiide tan mi silo seeɗa Mauritanie Mali Sénégal Gambie Côte d'Ivoire Togo Cameroun Gabon Congo Angola Mozambique Libye Maroc mboɗo sikki Afrique ardi ko ɓen goni Afrique ene wawi noon taw no jejjinmi mi ñaago yafuya mami artoyi hen sen Guinée équatorial sen giwe ɗiɗo hen nokkuji Espagne France Italie Belgique Angleterre Grèce Turquie ha fenma États-Unis d'Amérique kono ne kadi ha Chine Mouhamadou Ibrahima Gambi ha fenma Alaska woni yaye Alpha Pam so en garti e heble sukaɓe Afrique ko ɓuuri en hawnade eɗen jogui gay mawɗi to leydi Gambi ko ɗin joguiɗen Mauritanie ko ɓen joguiɗen Sénégal ko ɓen joguiɗen Mali kono kadi ko ɓuuri en hawnade eɗen jogui neɗɗo mawɗo biyeteɗo Bakary Ba woni ko Angleterre ko neɗɗo mo ganduɗa muɗɗo e nder pulaako waɗi feere ha jokkodirɗen e Mamma Kandé woni sarɗiyanke leydi Gambi Mamma Kandé ari haɗo ñande fondement nde ari haɗo ñande hen o ari haɗo o waali ɗo ha weeti o hawɗo e sete giwɗo Mali sete giwɗo ɗo e Sénégal sete giwɗo Mauritanie o itti 4 millions o waɗi hen machallah oy wonko jimmi haalde yaltara tel wonko jimmi haalde wawi yaltude tawɗo komi mayiɗo e leñol ngol firti ko darde nderɗa nde won goɗɗo dari hono ɗum ko ɓeɗo yontaɓe fof so jindiri potti e dingiral bangal ni holko jogori hokkude en ceerno Abdoulaye Saar ayi min ko ɗum aldetami journaliste a yahata ɓooye seeɗa aɗa welti aɗa haala tan haaɓe namdoma namdal teppowol ma ko adi fof mbiɗen wondede so tawi doccotte tukkodiri tan lewlewlu no mum towat hankkadi nattat wonde cuurkowal ɗum kay haali hoore mum ngal ɗo dingiral ɗo dariɗen ɗo sa waɗi ɗo projecteur goto ene wawi leerde banggue goto kono so tawi projecteur uji taarima ɗum tan dingiral ngal watata kono ñalawma ni ƴetten yeru wadde haade ko an haala stade ko ɗum jogornomi haalde ɓeɓe kalɗa ɗo mbatten ɓe projecteur uji leñol ngol walla fedde nde walla anniya o wona terrain projecteur uji ɗi kuccodira ƴeewen so tawi ma niɓɓere yane men jabar machallah est ce que machallah wadde firti ko nden nafoore woni ni joguiɗen hen ko ɗen lewlewe yo Allah huɓɓuɗi ko juuti ɗe mbasa ñifde beele daña koɗe jaynani leñol ngol yaynoto leñol tan ko ɗen lewlewe gandal ngalu laamu so leñol alaɗe tan yaara caggal so leñol jogimaɗe ɗen jaale ɗe kuccodirani tan ɗe gaddata ko tampere saabu moni kala so wi yo awru banggue mum kala hen ko neɗɗo awti wiyata ko yo moɗɗum fandina ɗum moɗaɗo o oyto banggue wontata ko gaño oga banggue wona kono ɗe pooye so ɗi kuccodiri mo jiɗɗen lamminde foof laamoto haade nde kaɓaɗen fof en poolat kala ko mo jingguɗen en piyat kala ko didduɗen kadi en jaggat hanki a jumri toɓɓere seeɗa fare bañ Ahmadou Bamba ko dental nde kalɗane ɓe dilli ko dental woni ɗon woni joni sen denti tan en poolat dental men hono wayata dental men wayi no foti waade ko adi fof ko ɗum ɗo woni dental wona jooɗoɗade nde ɓandam e ɓandu ma ɗemgalam e nofuru ma yitere maɗa yeesam ala ko gollal ko miijo nde Allah wiyata nde innamal mu'minuna ikhwa julɓe fof ko kañumen jiiɗi yumma e baaba firtani kamɓe o lelodiri reedu woturu kono noon eɓe jogui yumma goto on yumma so woni yumma mabɓe ardi mabɓe tan firti wondene ka goto e mabɓe kala yirata goɗɗo o ko muy hono mo lelodi o e reedu woturu wadde ko leñol ne kadi ko ɗum woni dental mum dental ko yo en ƴeew feere nde noon nde wona jibintede hinde
walla jibintede e inde ala feere jibinte ko e nder leñol so tawi ko leñol pewjanta ko torotɓe tan poti ɗo miijade walla ko miijo maɓɓe tan woni moƴƴo waɗaka barke feere yaltata hinde ko kaari woni galo ko kaari woni lamɗo ko kanko tan foti haalde heddiɓe deƴƴe waɗaka barke feere yaltata e inde feere saɗa fewjana leñol yo feere yaltu e leñol ƴeewen feere ɓurde moƴƴude nden rewe so nde rewama nde sare nde saake nde yajne woni ko tubakoɓe mbiyata ko waɗe décentralisé so waɗama décentralisé tan hankkadi anniyo o woni gotum ay enen fof sen joddino ɗo e kiidira mi wondi en pewdata tout feere saabu goto meɗen kala doganta ko yirede ay joni a haali ɗo les 5 continents ɗo yimɓe cari e nder duuɗe he a haali leyɗele e nder Afrique nder Europe nder Amérique nder Asie firti ko miijo dental miijoji woni dental leñol ko yo leñol jogo miijo jogoɗen yiyande wootere ɗum woni ko mbiyatmi ko neɗɗo kala ko joom jamanu kala woni yontaɓe joom saaha yo sangor seeɗa mo ala saaha ñamlo meeɗa woni basɗo kombo ala seeɗa mo mere yoni hawto seeɗa mbimi hannde ko ñaygal kolaɗe wadde wona ñaygal beelaɗe junguel ame junguel maɗa nokkuɗo kala yo farade yeeso ayi firti wondene ko so tawi miijo ngo woni woto tan a daranima ngo mi daranima ngo goɗɗo daranima ɗum ko ɗum ɗo woni dental hunde ari a salima mi salima goɗɗo salima tan woni dental hay ñawoɓe sari ceerno Habous en ko noon mbiyatma sangara kay alaɗo dagna ko dental kawru ngal fof wondene ɗum ɗo ene harmi yo woppe wadde kala ɗo ngalɗa e rendo julɓe sohlani muqaddam enen ɗon walla khalifa enen ɗon sa waɗi ko harmi ko tan a hutete ɗum noon so leñol wayi noon joguima ngon miijo yo dañ ko kawruɗen daña ɗo kawruɗen daña ko kawridinɗen a faami daña ɗo pamodirɗen so neɗɗo waɗi ko wona ɗum noon tan hutete te biɗo leñol ngol rendani fof wona gonga saabu hande ha neɗɗo miijo haalde hunde e leñol ngol nden ko kumpa wonno hakkude leñol ngol manque de communication hande communication ne woodi kala ko aɗa haala e maggol haal jaam kala kaɗa fewja e maggol fewji jaam sa waɗani ɗum tan ɗon e ɗon nana jaabiɓe ma wadde firti ko ongol renndi gaynako noon dañƴo sago mum nayi mum walla beyi mum walla baali mum kejjata e jofni mum gaynako kihiɗaɗo fof ko biyowo yo Allah rokkam hudum mo baala mene kejja wadde neɗɗo mo ñagaki Allah jaam ko biyowo yo leñol fof tan baddat yo joddoto yo rendat ala leñol koko sari koko saaki koko yaaji wadde ko ɗum woni ko jinmi wiide tan wondene ko hono ɗiɗo miijoji goni dental leñol goɗɗo kadi joguiɗo miijo moƴƴo wango hono ni yo gollu eyyi woto hay goto bonnit miijo janano walla miijo moƴƴo kaari Allah rokki ɗum mune wadde ko moƴƴi a yiɗamo tawtude kono annene aɗa jogui feere moƴƴere waɗi kolaɗe hewde so kolaɗe keewi tan wuuro serade heeke koy wona eyyi wona par force ma gara e mbaɗo guesa kono woto bonnitba ƴeew so tawi annene aɗa wawi fewjude goddo lewa sa lewi tan ma dañ rewɓe ma jafa ɗum musidɓe tedduɓe ɗo hen laaɓi ceer en nani ko gelongal haali iwa koye tampere kono kadi haɗani min arde ha ɗo hen ceerno Habous Diallo ko ɓeydata hen ala ko ɓeydanmi hen joni so wona Allah jarama on jarama ko heddi ko so Allah jaaɓi ma en joyi golle muɗum en gacci ɗum kadi e junngo Allah enen aɗa mum e junngo gelogal ba eyyi enen kam o porti kam plainte kono minnene mi porti oɗo plainte guelajo so mi portimo plainte guelajo so honko mbawami ɗum kono an gelgal kala nenam ko ba juma suudam ko Diallo ɗum kam mi haɗat ɗo tan Amadou Dia nanɗo hen ma are moɗon kono dokken bandiraɓe almuɓe wonde ko gelgal haali ko ɓe gadda hen konngol mo golli ko jaari teddugal mabɓe kadi hono jalluɓe kiidira ene jogui fedde e nden ɗon fedde rendi mataw hecci hanki ɓe guitti enveloppe 1.500.000 ɓe mbi ɓe beltima ko kiidira suuɓa ko ɓe beltima ɓe balliti ɗum fedde heble sukaɓe yettima junggam yettima boñ mawɗo ngarende tende wene gonga
muñende jen e dow gonga ngarende tendewene gonga muñende jen e dow gonga mo golli ko mo ƴiyo jaare nga ɓeydira Allah lillahi ngarende tendewene gonga muñende jen e dow gonga mo golli ko mo ƴiyo jaare nga ɓeydira Allah lillahi ngarende tendewene gonga muñende jen e dow gonga on jarama musidɓe tedduɓe kono kadi eɗen joguiɗo hen beele mawɗo dardaɗen ɗo hen ceerno ahmadou dia mo ganduɗa kañumne duuɓi jeegom eɗen gondi ko hande Allah hoddiri jinnoɗen e muɗum nani kadi ene ko jaydiyanke e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe mo dande mum heptina anda joɗaniɗo has e sa toon to alega holko beddoɗa hen eyyi ko noon ko weltare toon sikki ala hande kam ɗo yetta neɗɗo wawa haalde nde taw noon haaliyankoɓe nan ɗo to banggue jaydiyankagal ko an woni ceernam to banggue pulaar ko guelongal ba woni ceernam to banggue goɗɗo ko ceerno Habousso woni ceernam wadde ɗo hande mimala haala so wona wiide tan ko weltare kadi e mbiranoɗen ni enen fof ken awluɓe has esa ha joni kadi eɗen jokki e wonde awluɓe has esa ha joni hoto dartinen gulali ken noddoɓe tan bandiraɓe fof kala ɓiɗɗo pullo kala ɓiɗɗo Afrique najo yo jaggu hen ko kañum jeeyi mbaɗen yaadu doño hoto keñeɗen kono kadi jogoɗen fimde tinde mbasen hewde jeeƴeɗe on jarama ɗaɓɓana fo heewade jajaɓe noon ko waɗi fayida no fewi fewi waɗa seeɗa sa min gaɗi o ɗum fof wonma triguime ceerno Habousso Diallo eɗen gandi hankkadi en hiiri en dokkat ceerno guelongal o weddo konngol min ko adi fof mbiyanmi tan ko yo en mbi amin saabu so wonano duwaw ɗum ɗo wayata no wayni so wonano duwaw en dañata ɗo ko dañƴen ko ceerno Bachirou Tall en kaali ko ceerno Samassa en e woɗɓe en mbawa limtidde ɗum kay koko duwa ha gayni ɗum kay mbiyeten tan ko amin yo Allah jaabono en duwuji kadi duwotoɓe woɗɓe ɓe en tinani ɓe yo Allah yettin duwuji ɗi e meɗen hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh a jarama ɗum noon musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere ɓe min limtani inde mumen ko fate banggue pelle taweteɗe e nder heblo sukaɓe Afrique guila e gomuji ɗi hay ardiɓe carɗe foof on calminama on teddinirama oɗo hen galle daron galle mon nani ɗo mbaɗɗon jawɗele mon ɓe cuwa taw arde ha jettiɗo hen enen Allah addi en ɗo hen en pawi hen jiiɗe men kono kadi so jomiraɗo hoddiri